Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii naatugol ngol Yerusalaam, fii loŋorɗe ɗe sugu mun yi'otaako. Hara hiɗa anndi ko honɗun woni annabaajo? Ko mo Alla yewtata eɓɓooje mun ɗen. Himo waawi hiitaade fii ko arata kon. Hiɗen waawi wi'ude kadi wondema annabaajo ko jogiiɗo loŋorɗe ɗe sugu mun alaa immorde ka Alla. Loŋorɗe ɗe o yi'irta ɗen yeeso. Himo waawi yi'ude ko goɗɗo goo woo waawataa yi'ugol. Zakariyaahu yi'i kadi ko aroyta kon. O windi ko Alla holli mo kon. Janngu oo aaya wonɗo ka Kitaabul Muqaddasi ɗoo. An oo jiwo mo Yerusalaam, ewno weltaare. E hino ɗoo lanɗo maa on ka arata. Ko o feewuɗo e fooloowo, ko o yankiniiɗo. Himo ƴawi e hoore babun keccun, e hoore ɓikkun mbabba. Himo heewi newaare. Ko ko Alla hiitii kon woni e feƴƴude. Kon ko Zakariyaahu hiitii laatike fow duuɓi 500 ɓawto ɗun. Hari annabi Iisaa no ka hoore laawol Yerusalaam. O hewti e cawun tosokun. O nuli taalibaaɓe makko ɓen ɗiɗo yeeso. Yahee e ngoo hoɗo wongo yeeso mon ɗoo, on taway ɗon kisan mbabba no humii, hara himba wondi e mbabun mabba on. Hunton ɗi addanon mi. Hara meɗen waawi ƴettugol ɗun jooni? Si goɗɗo aru on e lanndaade goɗɗun, on wi'ay mo ko haaju Joomiraaɗo on. Si tawii ko non woniri, haray mahen. Yimɓe ɓen ɗiɗo naati ka saare. Ɗun laatori wano annabi Iisaa yewtirnoo non tigi. Ɓe yiiti mbaɓun kun, ɓe hunti kun. Hey, ko honɗun ɗon huuwude? Ko min woni jooma mbabun kun. Haaju Joomiraaɗo on no e makkun. Ko kanko woni ko neli men. Joomiraaɗo mon on, awa mi jaɓii, ella woo alaa. Ƴettee kun. Taalibaaɓe ɓen addani annabi Iisaa mbaɓun kun. Ɓe fonti e hoore makkun conci maɓɓe ɗin. Annabi Iisaa ƴawi e hoore makkun. Woɓɓe no fonta conci mun ɗin ka hoore laawol wa gatal. Hiɓe wifa calɗi leɗɗe tugi wa fii salmingol mo. Wondude e weltaare moolanaande, hiɓe mawnina annabi Iisaa. Welto yo Yerusalaam, e hino ka lanɗo maa on arata. Hosanna, mangu wonanii oo wonɗo arde e innde Joomiraaɗo on. Hosanna, wallito men, ko an woni lanɗo amen on. Hiɓe faalanoo lanɗo okkoowo ɓe bireedi maɓɓe on, o jattina ɓe e nder njaggu Roomiyankeeɓe ɓen. Kono hinaa ɗun woni ko addi annabi Iisaa. Ko yontere feƴƴi ɓe yoomi, hiɓe sonka. Men faalaaka mo, nangee mo, fempen mo ka leggal altindiraangal. Ɓe faamaali wonde annabi Iisaa no okkorde ɓe ko ɓuri bireedi. Kanko lanɗo on, himo ardaade ngurndan maɓɓe ɗan. Miɗo weltii fota fii ko o faalaa kon waɗugol ɗun ka nder ngurndan men, enen kadi. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.